الرجيم لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. لو يجدون ملجأ وندوب هبن جونيورد ɗum ɓe kamɓe naafiki en tuniranɓe allah ɓe wiya kamɓe ɗo ɓe ɗo gondi ɓe mon ɓe mumini en kamɓe fof allah seni ɗo wiwa ma hum minhum kamɓe mon ɓe laataki ɓe go e mon walakinnahum qawmun yafraguna amma kaka ɗum yimɓe on kultoranɓe ɓe ɗon kuɗa an tafalu bihim mushrikina ta on huutiniraɓe ta on huuɗa ɓe maɓɓe banno on hurata ɓe keetorɓe fa yahlifuna tagiya ɓe ɗon huna dow rentuki law yajiduna malja'an wonɗo ɓe heɓino joñorde yalja'una ilayhi nde ɓe joñorto her muɗum aw magaratin malla bo ɓe keɓino saradiba ɓe heɓino lowi goɗɗi feere aw murhalan mawdiyan yarfuluna malla ɓe heɓi nokkure nde ɓe nastata ɗum ɓe heɓa ɓe cuuɗa ha on giyataɓe lawallaw ilayhi wa hum yajmahun da ɓe pirlitanno ɓe jaa her maare ɓe gorniɓe ɓe yawɗoto ɓe nasta ɗon ma yakenen ɓe jawɗoto ɓe nasta on giyataɓe holli kon naaguman ɗo tabiti kadi ɓeɗo kultora on bo hawtade ɓe noon law yajiduna maljan ɗo ay law qadaru alal hurubi minkum to ɓe mbawino doggago on ha deyde on giyataɓe da ɓe doggoto noon walaw fi sharri l amkinati wa ahbasiha ko ɓe dogga ɓe dilla ha nokkuje ɓurɗe halɗugo ɓurɗe soɓugo no nokkuje man ñiddiri fuu to ɓe heɓino nokkuje ɓe dogganno ɓe cuuɗoyo toon da ɓe dogganno ɓe cuuɗa tata on giya ɓe yarjauna ilayhi nde ɓe jooyoto her mum ba nokkuje ɗume min rasil jabali ban ɓe dilla dow e kooseje aw qalatin jazira malla bo ɓe dilla ɓe heɓano satowa gorga feere ɓe dirna toon aw magaratin malla ɓe heɓa lowi goɗɗi feere ɓe dilla ɓe nasta ɓe suuɗa wa hiya lamakinu lmunhafidatu min al ardi aw jabali awi sarabi mal kanjum woni kadi nokkuje suuɗiɗe nde ɓe keɓata nokkuje lesɗe kadi ha ɓe ñukkata heedi lesdi malla bo nokkuje towɗe ɓe mba'a ɓe dilla dow kooseje malla bo ɓe heɓa lowi ɓe nasta nder toon ɓe cuuɗa ngam tata won giyaɗoɓe to ɓe keɓino noon ɓe gaɗanno amakina dayiqa to ɓe heɓino nokkuje ɓilliɗe lafirru ilayha da ɓe dogganno ɓe jaa ha nokkuje man wa hum yajmahun alhaal maɓɓe ɓe gorniɓe ɗo wato bana puccu sandal nayi puccuɗo sandal nake salori jawmigo ɓe wiyata farasun jamo aw muddahalan mawdiyan yarkulunahu nokkure nde ɓe nastata ɗum lawallaw ilayhi da ɓe pirlitanno her maare wa hum yajmahun alhaal maɓɓe kamɓe man ɗo yaake nden ɓe jawɗotoɓe ɓe dilla ɓe nasta nokkure man ngam ta ɓe gonda e mon ma sakkoyo ɓe nana ko mbiyata sakko ɓe ɗowtano on yasra'una fi duhuliki ɓe jawɗanno heedi nastugo nokkure man wal insirafu anhum e firlita wal insirafu ankum e firlitago accina on isra'an ɗo yawɗuki la yarudduhu shay'un yawɗuki ki hunde fuu lornata ɗum kal farasil jamo ba puccu gornigo bana puccuɗo sandal nake salori jaw mum heɓata deydey no nantirago wa minhum man yalmizuka fi sadaqati wa minhum ɗon nder maɓɓe man yalmizuka on aybanɗo ma yuhibuka aybanɗo ma fi gasmi sadaqati ha sendugo sadakaji fa in utu minha radu to ɓe dokkama sadakaji man ma ɓe gerdo wa in lam yutaw minha to ɓe dokkaka nder maji bo
ida hum yashalun seenda hamɓe ɓe ɓeɗo tikka ɓurna ɓiɓɓe adama bana ni wayi to goɗɗo yi hunde heɓayi ɗo yakenen a tawa to gikkuyel ma ko ɗayngel se o tikka ko waɗi kanko o hokkaka kadi mallum to hoddirore bo woni andumata se to allah yeedima ona heɓatana to allah yeedima kam sike mo woni ha junngo muɗum man o yiɗi ɓe o yiɗa fo a heɓat to allah yeeɗayima bonno o yiɗinirima fo mere a heɓata a nani bandol fulɓe ko wina toggiɗo on sendi ka ko gaño hirsi a heɓat e noy to jotta kam giɗo on ɗumani gaño on ɗo senda fo ɓe bona a heɓata a muña tan dow hoddirore to kamɓe kam jotta ka to ɓe keɓayi ha sadaka ɗo ɓe tikkan machine o wi wa minhum mal yalmizuka ɗon nder maɓɓe ayboɓe ma ɗum nder ɓeye nder naafiki en na andi ɗo ka laɓɗum tan se naafiki en amma mumin en laaɓɗum kana ɓe heɓata annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗon nder maɓɓe nder naafiki en ɗo ayboɓe ma wallamju al isaratu bi aynin wa nawiha ko wiyete lamju ɗo leppago ɗo sapporago ɓe yitere e ko nandi e muɗum ala sabili tangis kanjum man ɗo ɗum ɗo waɗire dow ɗatal naqiski dow ɗatal ustuki goɗɗo o huwa ahafu min al gamsi woodi en ɗo janga wal lamzu wal gamsu to lamzu ɗo ɓuuri cuuɗugo dininta gamdu ɗiɗi fuu ɗum wooɗayi o al isaratu bi aynin wa nahwiha mullagan wal muradu huna muher ɗo al i'abatu bil qawli kanjum woni aybirgi ɓe konngol a yiɓe aybori annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe konngol qila wiyama najalat fi abil jawaji l munafiki to aya man ka jippi ha biyeteɗo sowmeteɗo baba jawaz al munafiki nafikijo bi fathi jimi al jawaz ɗo al jawaz bi fathi jimi wa tasdidi l wawi wa bizai wa manahu addahmu l mutakabbiru kasiru l kalami ɗum goɗɗo gomoɗo mawnitiɗo ɗuuɗa woldejo wolwata waddata hunde hayru sam hay so nokku qaala o wi ala tarawna ila sahibikum yaksimu sadagatikum ala ru'a'il ganam a yi kanko go goɗɗo kalluɗo kadi ɓe mawnitare maako o wi on jiyata sobajo moɗon ɗo senda sadakaji moɗon dow waynaɓe baalina sobajo mon mo o wiyata man ɗo kanko woni annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam nder wa yasumu annahu yaadilu o wi ndenna sobajo mo man ɗo ƴaƴa wayo oɗo adila oɗo waɗa adilaku e ko waɗi kadi waynaɓe baali on hokkata on wa qila wiyama nasalat aya jippi fi julfu waysarati attamimi julfu waysara attamimi tamimin keejo yo wa qila wiyama ismu inde maako Harqus ibnu Zuhair wa huwa aslul khawariji kanko woni asli khawarijin ko en derɗiraɓe julɓe waɗa hakkilo ɓe ho'ugo kalimaji inde yimɓe kalluɓe andaɓe ɓe tindinore muɗum wari ha hadis modiɓɓe hadis tindini ɗum hoosa way wara tumoro yimɓe feere ngam gaygu kakkilen ma dey la yajrimannakum sana'anu qawmin ala allah ta'dilu tata ɗum dippita on gaygu yimɓe ha warta on adilta dey yimɓe mara adilaku khawarij ɗo ɗum yimɓe on andaɓe nda asli maɓɓe woni oɗo ɗum kanko on moy biyeteɗo julfu waysara at-tamimi to indema ko Hurqus ibnu Juhairin kanko o annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde sendino sadakaji o wi ha jalgismu ma udila fiha o wi sendigugu waɗaka adilaku ha ma konngol feere o wi sendigugu kanko muyraka jaati allah to annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde yecca annabijo wi ala ko e wodanima kadi to nini mi adilay to allah enulaɗo muɗum adilay kam moye adilta kadi ɗo ni konngol goɗɗo baɗo hakkilo on wiyata ɗo sona gam nafikaku estata mo ha o ɗumana o wiya noon to hawarij ɗo ɗum yimɓe on turtananɓe laamiɓe julɓe ɓe turta dow maɓɓe ɓe ɗotantaɓe ɓe gaɗi ɗo na hande ɓe gaɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam yetti haɓaru maɓɓe oɗo man nde o firliti oɗo dilla annabijo sallllahu alayhi wa sallam wino yahruju min didi hada wurtan ha asli oɗo yimɓe ɓe mbura diina bantowa fiɗi hunde kurol wurdi kurol fiɗi ƴarti banni ɓe ƴartata ha diina
yo annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde tindini ɓe o wi ha nder maɓɓe goɗɗo feere ɗon junngo muɗum woto ɗo haaɗi ha sembe junngo man yottayo so ɓunduma nden hoore junngo man ɗo waɗi ba hoore endu ni ɓe turtani aliyu bnu abi talib radiallahu anhu ha jamanu maɓɓe ɗo aliyu habdi be maɓɓe ɓe waɗi ɗo ɓe ujune 12 ha nder maɓɓe man ɗo aliyu leni gaajo yahi waaji ɓe ujune 6 kam lorti acci ɗowtani laamiɗo julɓe lutti ujune 4 ɓe kabdi be maɓɓe kamɓe man nde ɓe kabdi be maɓɓe ɗo ɓe mbari ɓe ha lutti seeɗa woɓɓe maɓɓe doggi dilli ha nokkuje feere kamɓe ɓen lori fuɗɗiti hawari seedayi batte maɓɓe ɗon ha hande kadi nder ɓe mbaraɓe man ɗo aliyu bnu abi talib radiallahu anhu leni ɓe jaha ɓe ɗaɓɓitanamo goɗɗo mo annabijo sallllahu alayhi wa sallam tindinino goo ɓe jahi ɓe ɗaɓɓiti ɓe kefti goɗɗo man a andi annabijo sallllahu alayhi wa sallam assadiqul masdud gonɗuɗo gonɗinaɗo allah hunde nde o wiɗo nonnoon fakat aliyu bo ɗo andi fakat nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam tindini o goɗɗo man tawete kadi ɓe ɗaɓɓiti ɓe kefti goɗɗo man junngo maako ɗo ha sembe haaɗi hoore man ɗo wayi ba hoore endu ni aliyu yetti allah seeɗi ɗon nde foondi ɗum ɓe mbarugo goɗɗo kalluɗo iri o to kanjum hawarijinko en ɓe laata koye ɗuɗɓe asli maɓɓe on ɓe wi layi ha fooɗi waɗi yimɓe shi'a ɗo fuu nder maɓɓe to kadi goɗɗo hakkila kadi ɓe hoosugo tuumoyo yimɓe woɓɓe feere ngam dalila o wañiɓe tan nonnoon o wadda haala gorka feere kam goɗɗo hakkilana ɗum hula allah wolwa laara ko modiɓɓe mbi ha defte muɗum nden o lutta wolwugo to goɗɗo tawi hadisawol hawariji ɗo laaran modiɓɓe hadis ko ɓe sarki dow maagol be tindinoje maɓɓe fof deydey no wari to ɗon kadi wa minhum man yalmijuka fi sadakati ɗon nder maɓɓe ɓen ayboɓe ma an muhammad heedi sadaka to ɗon nder maɓɓe ɓeɗo man ɓe wi ɓanno en jangi jippi ha bil jawajil munafiki yewwa kanko man ɗo ɗon nokkure nde o wi boliɗe maako ɗe o wolwi to wiyama bo fahinta najala fi jilku waysara attamimi jilku waysara tamimin kejo mo bani tamim aya man ka jippi her maako to waqila huwa ammu ɓe wi a andi de hadis ko warata ha muɗum ayaje qur'anu to wari ɗo ɓurna fuu waran huuɓa o ko taskititte ha qur'anu kananema ɗum huuɓugo sababuji ɓe ɗum huuɓugo hujjaji na hertugo sababuji tan nda sababu ko jippi kam amma jotta kam mo wari nandi e maako fuu nastan e maako fa in utu min ha to ɓe dokkama e sadaka goo nden kam radu ɓe gerda kadi wa in lam yutaw to ɓe dokkaka min ha iggo e maaka bo ijahum yaskadun sendaɓe ɓe ɗon tikka ɗon man ɗo se goɗɗo siftora kadi yimɓe sendi hunde nden nden kanko o heɓayi o ɗawa ɗo o siftorale kadi ɗum hoddirore allah seniɗo to nini allah waɗi o heɓan ɗo ka o heɓan no wayi fuu to o heɓayi man ɗo bo o heɓata tan ma asabaka lam yakun li yuftiya hunde to wappima ɗo nde wofatama to hunde waɗima ta wiya to mi waɗi no ninina mi hisanno a hisata nonnoon bo to hunde a hisi bo kay bonanema a hisan ko waɗanoy nde wafatama walaw annahum radu ma atahum llahu wa rasuluh ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون non kadi ha kalimawol man nde laatake alladina wa minhum man yalmijuka fi sadagati man ɗo ɗum ɗume ɗum jakkana on muño be sadagati ha ɗona ko malla ɗum gana imi ɗum dalagu to nini wari ha deydey mo o wino yulfu waysaratu tamimigo ka haala dalagu on wolwamano nden wiyama aya qur'anu ka to wari huuɓan kadi ɗo ka ko nandi e majum fuu walaw annahum radu won ɗo hamɓe ɓe ɓe gerdino ma atahumullahu wa rasuluhu
ko allah e nulaaɗo mum hokkiɓe minal ganaimi ko e ndaalaaguuji wa nahwiya e ko nanndi e mum yo nden bona haa ɗo de tafsir o no yehi ɗo famni en kadi ɗum ndaalaagu on wolwana har ɗon ko ɓe dokkaman to ɓe jaɓino kanjum ɓe gerdi wa gaaluɓe mbi hasbuna heyi min kaafina allahu allah heyi min haa ko o hokki min man sayutina allahu min fadlihi wa rasulu sese allah hokkumama min iggo e moƴƴere maako e nulaaɗo maako fof ɓe dokkan min ganimatin ukra ndaalaagu ngongu ma yakfina ko heyata min to ni ɓe mbino banni haa dede ko ɓe sendana ɓe jaɓi goo nden ɓe muydi be man ɓe mbino kalimaji boɗɗi ɗi na non noon ɓuranta ɓe yaake nden to ɓe waɗi banni kam nden kam fakat ɓe laati ɓe mumini en kadi ndena ɓe mumini en gona ɓe heɓawi wiigo noon wal itimadu ala llahi taala woni har majum kadi noon kam wa yuhaju min al ayati taalimu l ibadi ta'affuf hoƴete ha aya ɗo famninki jeyaɓe allah yo andinki jeyaɓe allah nangtaki heenitoraki be ko mari ɗo a heenitoro be ko a mari ko a ɗaɓɓiti a heɓi ɗo hutinira be majum nden fahinta ɓaawo toon wal itimadu ala llahi taala tuugago dow allah ɓaŋiɗo a andi fakar allah ceniɗo kanko won dokkowo wa tafwidul umuri ilay e yoftugo fiiji fuu heedi allah fa inna al arjaga biyadihi taala mutakaffilun biha andu riskuji pat ha jungo allah ɓaŋiɗo woni oɗo samgi ɗum yo kanko woni diskowo kanko woni dokkowo yo nden kam to a andi noon kam sey ko a heɓi man ɗo a tabbitina noon la yaktawu an ibadi walaw khalafu a yi riskuji ko yimɓe ñamata ko yimɓe marata pat ha juuɗe allah allah woni dokkowo ɗum yimɓe ɗowimo on luutanimo fuu ngam man o taƴata riskuji o acca yimɓe oɗo hokka yimɓe amma sona noon no kam heferɓe kana a yi heɓatano ko ñama heɓatano risque no mayanno amma allah seniɗo riskuji man ha juuɗe ma ko woni la yaktawu an ibadi walaw qala fuu o taƴata riskuji man o accina jeyaɓe mako ko ɓe luutimo fuu yo nden kam ɓeɗo naafiki en ɗo ɓe keftanno noon amma nde ɓe naafiki en naafikaku ɗon ha maɓɓe wala no ɓe heftira ɗum kañum kadi to nini ɓe mbino hasbuna llahu sayutina llahu min fadlihi wa rasulu allah heƴi min allah e nulaaɗo muɗum ɓe tammi min hokkugo ibgo e moƴƴere maɓɓe min ganimatin hura ndaalaagu ngongu to min keɓayi jonta bo to min dahoy jawle goɗɗe feere kadi toon man ha sendigu min tammi wakorego toon min keɓan ma yakfina ko heyata min inna minon ɓe ilallahi rajiuna min coƴƴitittoɓe heedi allah an yugni ana o jaynita min wa jawabu law kana wa jawabu law ha ɓo wi wa law annahum ɗo law man na ɗo mari jawabu mum kanju to ɓe mbino noon lakana hayran lahum da latanno kanju on ko ɓuraniɓe amma nde naafikaku ɗon ha maɓɓe na ɓe keftata wiigo noon sakko kadi innama sadagat إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. قال الله جل وعلا إنما الصدقات للفقراء yo naafiki en nder ɓe ɗon bolwa nda allah ceniɗo wangini kadi allah ceniɗo nde nini asli risku yimɓe pat ha juuɗe maako kanko won sendowo allah wi innama no yeccago mon al sadagatu lil fuqara'i sadaga jakkaji ka ɗum wodani talaka en raddun alal munafiqina ɗo ɗum lornanki naafiki en alladina yasumuna way ƴaƴanɓe anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam yahuju sadagati li nafsihi wa li ali bayti ɓe ɗon gikka kamɓe kam nulaaɗo allah ɗo hoosana jakka ɗo hoore muɗum ɓe yimɓe saare muɗum ɓe bandiraɓe maako ɗo ho anta jakka oɗo hoosa ha yimɓe ɗo ɓe gikki bana ni allah seni ɗo lorniti konngol maɓɓe man wiyata innama sadagatu ay azzakawatu masrufa jakkaji ɗo ɗi pirlitinteɗi lil fugara'i heedi talaka en alladina la yajiduna ma yagau mawqiyan min kifayatihim ɓen ɓe keɓayi ko ukkata ukkorde ko he'ata ɓe ɓe ɗon keɓa kam amma ɗum he'ataɓe ha ɗede nguure maɓɓe ha fuqara'u ɗo o wolwi
nden wal masakina e jurumɓe o wi alladina la yajiduna ma yakfihim kamɓe bo ɓe keɓayi deyde ko he'ata ɓe ɓe yaggo kana la yajiduna ma yaga umawɗi an min kifayatihim ɓe heɓayi ko ukkata ukkorde he uki ɓe ɓe bo ɗon keɓa kam amma ɓe keɓayi ma yakfihim ko he'ata ɓe dokkoto e ɓe jakka kadi ha hakkunde modiɓɓe ɓe ɗon mbiya kadi miskinjo ɓuri talakaku na ko malla faqiru ɓuri talakaku ɓe yimɓe modiɓɓe goodi hujjaji maɓɓe ɗi ɓe bolwata ɓe yeefu woodi wakkere nde ɓe ɓurnirta a yiya kadi deyde ha masakin ɗo amma safinatu fa kanat li masakina yamaluna fil bahri amma masakin kam ɓe woodi lanawal ɓe goodi kombowal ɓe ɗo huura ɓe magal ha maayo a yi ɓe ɗo donda yimɓe erna ɓe dondanan yimɓe dowle mum na ɓe goodi koɓe pidda kamɓe ɗo keɓa seede sike kamɓe man ɓe dokketeɓe jakka to o wi aw miskinan jama taba ha to bo fahinta aw miskinan o wi kayum bo to yatiman jama kera aw miskinan jama taraba malla bo miskin jo ha beɗitte fuu wala ɗo mbulundino no walata ɗo bona hollima o talakajo ha ɗon man to modiɓɓe ɗo wiya woɓɓe feere wiya miskinjo ɓuran jaynitare woɓɓe bo mbiya talakajo ɓuran jaynitare to raddun ala almunafiqina alladina yasumuna anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam yakuju sadagati li nafsi wa li ali bayti fabayyana fi haji l aya allah ceniɗo wangini ha aya ka almustahigga laha kenowo jakka man to nden jakka man ɗo al asnafa samania none jowetati ha allah ceniɗo wangini ɗo an ndernirawo julɗo dokkowo jakka nder none man ɗen a hokkata kadi wa rasulullahi wa alu baytihi muharramatun alayhim amma nulaɗo allah ɓe yimɓe saare maako bandiraɓe maako jakka man ka harminama dow maɓɓe ha nafigi en goo paama kadi jonta kam jakka o hoosata ɗo nayo ɗo ho ana hoore maako tasrifan lahum wa tadhiran ngam teddinkiɓe e senukiɓe allah seniɗo teddini leyol annabijo sallllahu alayhi wa sallam senni ɓe a yi jakka ɗum ɗumena ɗum ñorondiji yimɓe de ɗum ñorondiji yimɓe kamɓe man ɗo na to ɓe gurtinayi kanjum ɗo ɗum torrotoɓe ñorondiji man ɗo ɗum laatake allah senninulaɗo muɗum be yimɓe mum fo har majum ɓe ñamata ɗum wal ayatu min gasril mawsufi ala sifa aya sadagatul maksuratu ala l ittisafi jakka ɗo ka tindiniraka be rammiɗitki jakka ɗo rammiɗinaka ha dow tindinoje bisarfiha li haulai samania be firlititki jakka man ha none jowetati kanjum kadi ɗo ɗon allah seniɗo on wangini dokketeɓe jakka bana allah seniɗo on wangini yimɓe donoɓe yo ko woni dow meɗen tokkago dow majum kadi nden o wiɗon man innama sadagatu lil fuqarai wal masakina alladina la yajiduna ma yakfihim wal amilina alayha e kuwoɓe dow jakka man ay assadagati kuwoɓe dow jakka min jaabin wa gasimin on woni yo moftowo jakka man wadda e noon sendowo woɓɓe feere bindoɓe jakka man woɓɓe feere aynoɓe asli jakka ɗum jaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam o lenanno ko oɓe jakka man jaha koosa to ɓe gaddi kanko andi talaka en o senda ɓe noon jamanu tokkino ɓaawo ɗon laamiɓe julɓe nde islama ɗo sembiɗi fuu noon ɗum waɗeteno ha wari jamanu men ɗo fuu yowa ɓe famɗugo duuɓi tagu fuu tagu jokkino yaake jakka man ɗo waddinte laamiɗo ha ɓaawo ɗon kadi yimɓeji nde anda haala ko islama wi ɗo ƴaaƴa juldamku non noon ɓe mbi kadi moyen fuu hokka jakka man ha muɗum taw ɗon go alhamdulillah dokkoɓe ɗon kam no wayi fuu en ɗo nana dokkoɓe ɗon kadi se goɗɗo waɗa hakkilo boɗɗum anda yo nde ni allah ceniɗo be moƴƴere muɗum moƴƴimo hokkimo jawdi ndi na be sembe maako na andal maako na laatago maako o wi wayne on waɗi allah ceniɗo hokkimo a tawa goɗɗo feere tampuɗo ha fanti nden bilkijo ma ɗo ton fuu allah hokka ɗum jawdi goɗɗo bo cembiɗɗo marɗo andal marɗo dabareji hakkilo a tindinira ɗum allah hokkatamo jawdi man a hirlititta ɗum jarraba on allah jarribi yimɓe na nde banni kam goɗɗo tiino kadi tata jakka marɗo o hokkay kano ka hokkirte o hokka bo ha nder none ɗe allah seniɗo limtiman on o hokkata kadi
to walmasakina alladina la yajiduna ma yakfihim ɓe wi masakin ɗo ɓe heɓata ko he'ata ɓe sadigun bi an la yajidu shay an aslan malla ma mbiya miskinjo kam kanko on mo heɓayi hunde ko ɗume nde weeti fu o ɗaɓɓita ko o ñaama yande man tan janngo bo o ɗaɓɓitoya goɗɗum feere ɗum o sigata ha o ñaama ko lewru ko asawere ɗo ma wooda aw yajidu shay an la yaqau mawqiyan malla bo ɗo heɓa hunde kam amma hunde wande he'ata walakin la yakfihim ko ɓe keɓata man ɗo heyataɓe ɗo almasakine ono ɗo wiya nden wal faqiru ala haja aswa'u halan min al miskini o wi to banni kam goɗɗo mo wiyete faqiru talakaje ɗo kanko ɓuri hallugo yaake kadi dininta miskinjo na banno en mbino amma safinatu fa kanandi masakina yamaluna fil bahri na holli en ɗo ka kamɓe ka woodi ko ɓe mari o wi talakajo kadi ɓurata hallugo yaake wa ada masabu l'imami shafii o wi ni masaba imamu shafii woni ko waɗi ngam cheikhu jalaluddini kanko man o laati o safiinkejo wa inda malikin bil aksi o wi ha imam maliki ɓe kofol imam maliki bo wi noy kanko bo o wi miskinjo on ɓuri hallugo yaake fal miskinu man la yamliku shay'an aslan ni ha imam maliki kanko bo ko wi rahimahullah miskinujo kanko on woni mo wala hunde samsam wal faqiru man indahu shay'un la yakfi nden o wi faqiru talakajo kanko on mo mari hunde o woodi kam amma heyatamo ɓe mbi ko oɗo mari ha yetti oɗo itta jakka fu dey to hunde wande heyatamo ɗo o dokketeɗo jakka man wal muradu bil kifayati inda malikin e hewugo man ɗo ɗum ɗume kadi to o mari hunde man ha nde he'anmo ɗo seeto yetti noyi nden kam ɗo he'amo nder kanko o hokkatake jakka wal muradu bil kifayati inda malikin kifayatu sana o wi muño be heɓugo man ha imam maliki rahimahullah dede ko he'ata mo ha hitande ɗo ko o ñaama ɗon ɗo tabiti ɗon yewwa on kam en wiya kanko ka o marɗo amma ɗon may fuu naɓe tindini kanko man ɗo e kanko fuu oɗon nder jotta kam ha miskinna kom allah nder faqiru wa inda safi kifayatul umril galib ha imamu shafii wi ɗum he'a de ɓurna gurdam goɗɗo ko o mari jawdi mako man ɗo ko yo o hokkaka ni en ɗo numa allah reenu masibo amma kayri man ndi he'an mo ha ɓurna gurdam fuu ɓurna gurdam noy annabijo sallllahu alayhi wa sallam ala tindiniri gurdam ummatore mako ɗo ɓurna fu duuɓi 60 sike o wi o huwa sittuna sana kanjum on duuɓi 60 ko o mari man daga yande o mari ɗum ɗo to naani masibo feere on feƴƴi kam ɓe ɗon giya ɗum he'an mo ha duuɓi 60 ka fu yo nden kam o ka wiye o jaynitiiɗo kadi on kam nden ka wala haaje hokkugo mo kadi to noon fahinta o wi ha o wiyata ay sadaqati min jaabin ibgo e gaddowo jahoho a jakka man wadda wa gasimin e sendowo jakka man wa katibin e bindowo wa hasirin e mooɓowo e toye aynoɓe fuu ɗon nder toon hasir ɗo ɗum moy ɗum kanko on yahata moftega yimɓeji man ha jam en jawle man o yaha maɓɓe ɓe gaddanamo jawle man nden o hoosa ay o wiwa huwa allahi yasmau zakawati min arbabiha jaabin ɗo kanko on mo mooɓata jakkaji man heedi jawmijum en belenal laamiɗo julɓe to o yahi o ƴamaɓe jakkaji goo ɓe gadda nden o hoosa o hoora wal gasimu alladi yaksimuha ala almustahiqin sendowo bo kanko on sendata jakkaji man dow keniɓe to waddi ɗon a laamiɗo julɓe hokkanmo kadi yaran wayne kaja o wiye gasim wal katibu alladi yaktubu ma atahu arbabul amwali bindowo bo hanko windata ko jam en jawle dokkimo ko ɓe dokki man fu se o winda ɗum to na o windi ɗum kam na anda kadi o hoo'i ha moynnoy o hoo'i nden wal hasiru alladi yajmau hasiru ɗammi to goɗɗo jogi irin sa winde mi jogi ɗo o tawan ha ɗo wi wal asiru kayna ɗum asiru wal hasiru alladi yajmau arbaba al amwali kanko on moɓanɗo jam en jawle liyakuja minhum jabi ngam jaabi wara hoosa zakata jakka her maɓɓe yo ɓeɗo ɓe fuu maɓɓe ɓe dokketeɓe a yiya ho mooɓa jakka man ha maɓɓe hoosowo jakka man ha maɓɓe bindowo jakka man aynowo jakka man sendowo jakka man ɓe fuu maɓɓe ɓe dokketeɓe ɓe ka ko ɓe laati ɓe jaynitiɓe
ngam da jawdi ɓe moftandi noon nden wala ko ɓe keɓata her muɗum ɓe karmine na ɗum caɗɗum machine da nafsu bi adama no wayi wal muallafati qulubuhum e woneteɓe ɓerɗe muɗum none jeetati ɗe o wino go kanje on oɗo limta dey innama sadaqatu lil fuqarai wal masakin wal amilina alayha ɗo on ɗo waddi kuwoɓe dow majum ɗo kamɓe man ɗo on o limti kuwoɓe man ɗo mawɓe woɓe jakka man yahoɓe jaɓa jakka man ha jawmijum en bindoɓe jakka man aynoɓe jakka man sendoɓe jakka man to ɓeɗo woni amilina alayha ɓe dokketeɓe jakka wal muallafati qulubuhum e wowneteɓe ɓerɗe muɗum li yuslimu ngam ɓe silmo aw yasbuta islamuhum malla bo ɓe silmiɓe kam ɓe dokke jakka man ɗo ngam islamaku maɓɓe tabita aw yuslima nuzara'uhum malla bo ɓe dokke jakka man ngam yeru en maɓɓe silmo to nini ɓe giida ko julɓe ɗo dokke ɗo kamɓe ɓe silmaki ɗo ngam ɓe silmo kamɓe bo aw yadubbu anil muslimin malla bo ɓe ɓokkano julɓe to nini ɓe dokkama jakka go ɓe keɓi belɗum ko ɓe ngala nder dina islama ɗo ɓe kaɗan bandiraɓe maɓɓe kadi laatiɓe heferɓe ɓe habgo ɓe julɓe aksamun ɗum woodi geɓe her ɗon wal awwal wal akhiru la yutalna al yawma o wi arande ɓe ragarejo kam hokkatake hande o wi ɗume ɓe wi hokkego ngam dalila o silmago non ɓe wi ragare bo ngam dalila ɓokkanago julɓe go ɓe wi geɓe ɗe kaɗe dokkatake hande inda safiye ɗi imamu safii radiallahu anhu ha faamu maako ko waɗi o wi ɓe dokkatake li uzzi l islami ngam tedduki l islama bi khilafi l akhirain ko luuti geɓe ragareje ɗiɗi fa yutayani alal asahi o wi ɗo kaɗe dokkete ɗo ko ɓuri sahugo ɗo ni ɓe mbi deyde ha faamu alimamu safi mouhamadou bnu idris rahimahullah to amma deyde faamu maako man ɗo yimɓe feere ka gerɗa noon ɓe jaɓayi noon ɓe wi ɓen man ɗo fuu ɓe dokkete to nini yaakeji hiitni dow ɓe hokke man to ɓe hokki man ɗo woodi ko ɗum nafata ha islama ɓe dokketeɓe to nder banni kam derɗirawo julɗo to ni goɗɗo ƴamima jawdi ma hokkam ka jaha mi silma hokku accu boliɗe ma ɗe a wolwata boliɗe yimɓe colɓe ɗo e nagamu jawdi on o yiɗi on ha o ɗumana a andina ko allah waɗata e ko allah waɗa dalila jawdi ma to a hokkimo o silmigo o tabbita ha dina islama man o wara o walla islama o nafa ɗum na a anda jotta kam an kam bangu ɗum ɗo wona hutinirtan cuuɗi ɗum ko allah seni ɗon andi jaɓugo maako to o silmi o joga islama be o wara o nafa yimɓe islama o nafa dina islama bo nafa mo kanjum ka ha allah seniɗo ɗum woni yo kanjum kadi deyde tata goɗɗo wiya iri kalimaji goɗɗi ɗi wa fir riqabi e heedi daaɗe ɗum yoɓre nayaɓre na ko yoɓre joyaɓre wa fil riqabi a fakkir riqabi feetuki daaɗe al mukatabina bindidaɓe maraɓe nde ɓe ɗon no mara yimɓe goo to woodi maraɓe ɗo bindidi ɓe marɓe ɓe ɗon bo fayinta ha jawdi ma jakka go a soota maraɗo go to a sootirimo ɓe jawdi ma go nden nden a rimɗinamo kadi to a rimɗini bo ndimu maako man ɗo walangal maako man a accata julɓe na walangal man a wiya wona lesma yo ɗon bo fayinta acca yo ɗon bo fahinta ɓe bo ɓe dokketeɓe to ha konguɗi ɗiyadi o ɓolwi ɗuuɗɗi nden nden en saalidi ɗo o wi ha nusarawu yeru en maɓɓe ɗo fahum kibaru gabilatin aslamu ɗum leñol mangol kadi mawɓe maɓɓe go nden silmi nder muɗum fa yutawna ɓe dokkete kadi liyaslama nusarauhum min al kuffari ngam yeru en maɓɓe ibgo e heferɓe to gi'i banni kamɓe bo ɓe silmoto nonnoon fahinta ɓokkanago julɓe bo ayyat fa ul kuffara wa yarudduhum anil muslimin ɓe ɓokka heferɓe ɓe lorna ɓe ɓe acca ɓe kadi ta ɓe tooño julɓe ndeni kamɓe worko ɓe keɓi ha julɓe walhalu annahum muslimun amma yaake dey kamɓe kaɓe julɓe on ɓe mbayi banni nden ɓe paddo yimɓe woɓɓe feere bandiraɓe maɓɓe ɓe silmakino kadi tata kamɓe man ɗo ɓe fitina julɓe yo nonnoon o wi alkafiru li aslama wa zabbu anil muslimin geɓe ɗe o wino kañum ka hokkatake go ɓe to kanju ka o wi ngam ɓokkanago julɓe kam islama mari sembe wala haaje jotta kam ngam hokka goɗɗo ha o ɓokkano e islama o wi nonnoon fayinta hokkugo ngam silma kanjum mbimami o
to nini goɗɗo wima hokkam ni ka jaha mi silma kam hokkumo an kam a anda ko Allah seniɗo waɗata bela Allah naframo be jawdi ma an bo nafre be maari sababu dokkal ma waɗi o silmi kadi nonnoon o wiyata hada mashabu safi geɓe ɗiɗi ɗeya kade hokkatake geɓe ɗiɗi hokkego ni jotta kam gam silma be malla hokkego gam ha ɓokkana julɓe wa inda malikin almuallafati qulubuhum ha imam maliki o wi wowneteɓe ɓerɗe mum imma kuffarun malla ɓe heferɓe on yutawna li yuslimu ɓe dokke kamɓe ɗo gam ɓe silma aw muslimuna yutawna li yasbuta islamuhum malla bo ɓe julɓe on ɓe dokke gam dalila ha islamaku maɓɓe tabita yo ha rigaɓe o wiyata ha feetugo daɗe kanjum woni ɗon bo o hokka ɓe liyasta'inu biha ala fakki rigabihim gam ɓe mballitoro be majum ha feetuki daɗe maɓɓe to innama sadagatu lil fugarai ha o yecciɗo yeehi ha none nayi arandeje kam fuu nonnoon wa ila arbaatil akhiran ha man o wolwiri innama sadagatu lil fugarai o wolwiri be laamu li a tawata woni ɗon nden wa ilal arbaatil akhira bi fi ha geɓe nayi ragareje bo ɗon bo fi ɗumeji on woni toon o wi ɗum sappago ila annal arbaatal geɓe nayi arandeje kam yamlikuna ha wa yatasarrafuna fiha kama sha'u to ɓe dokkama jakkama e ɗo ɓe mara ɓe pirlitira ha jakkaman banno ɓe giɗi bi khilafil arbaatil akhira ko luuti geɓe nayi ragareje bo fa yugayyadu bima ija surifat fi masarifiha ɗo tongire jakkaman to ɓe dokkama ɗo seeto firlitirama ha pirlitorɗe muɗum fa e jalam yasulnuji an hum to nini ɗum laatake ɗum gasa e bonnuji an min hum jakkaman ho ite her maɓɓe kanjum ɗon man ɗo bana jahoɓe ko nu ko nandi iri majum goo noon o wi ha daaɗe man ɗo liyasta'inu biha ala fakkiri ga bihim maraɓe man ɓe dokke jakka gam ɓe mballitoro ɗo feetuki daaɗe maɓɓe wa haja tafsiru ala masabi l'imami safi wa idda malikin wa ahmad to ɗo imamu masaba imamu safi ka banani o wi maraɓe firrigaɓi ɗo ɗum maraɓe jeyaɓe on ɓe dokke jakka man ɗo gam dalila ha ɓe keɓa ɓe ndimɗa ɓe hokka marɓe ɓe heɓa rimɗina ɓe wa inda malikin wa ahmad anna manahu yastari biha raqiqa kamilirre amma ha masabaji imam ahmad be imam malik rahimahumallah ɓe mbi kamɓe kam jakka man ɗo o soodan goɗɗo maraɗo man on to o soodi ɗum kadi o rimɗina ɗum wa yutagu wa wala'uhu lil muslimin o rimɗine walagal mako bo wonana julɓe fuu wa inda abi hanifa yastari biha bada ragaba abu hanifa ka wi nayo hokkugo goɗɗo man deede ko soodata mo fufu ha o soota on man o rimɗina ɗum o wi hokkani ko seeɗa ko wallititta mo wa yu'anu biha makatibun wallire be majum mukatabun bindidaɗo bo wi to ɗo kam holli en no wayi fuu ni to nini woodi maraɗo ha deede jamanu ɓe maranno yimɓe goo jakka man ɓen man ɓe dokkete gam dalila ha ɓe keɓa ɓe rimɗa yo kanjum kadi o wolwi ha rigaɓi ɗo nonnoon rigaɓu man ɗo herta bo fahinta o wi wonan yoga majum on kanjum ima abou hanifa kanko ka o famiri noon nayo ko o fuu to woodi ko hokka ha deede on man soota on man fuu bo boɗɗum kadi walgarimin e ñamalo en ahli dayni yimɓe ñamande tokketeɓe ñamande anistadanu li gayri ma'asiyatin dow ɓe hoo'iri ñamande man ko luuti geddal na kanko ka ñamande maako ɗo o jaɓi ñamande man o yehi o hiiriri be maare walla o waɗiri hunde nde Allah yiɗa na iri o hoo'i ñamande man gam haajeji maako ni ɗi gurdam maako duniyaru o huutiriri ɗum ñaamugo na holtugo na koko nandi iri majum yo malla bo ha o hoo'i ɗum oɗo filda e majum na goɗɗo hoo'an ñamande ɗo filda be man fuu seeɗon go wari ta iri mo to oɗo o dokketeɗo jakka man kanko bo o yoɓira ñamande maako ha wa filgaari mina ɗo walgarimina mbi'anmi walgarimina ahli dayni yimɓe ñamande anistadanu li gayri masiya ɓe jaɓi ñamande man ko luuti geddal aw taabu tafsir o meɗen wi malla bo o jaɓi ñamande man gam geddal on amma o tuubi hawtade ɓe noon fo o dokketeɗo wa laysa lahum wafa'un nden walanaɓe ko heɓɓinta ñamande maɓɓe goo bo nda ñamande ɗo tokka ɓe
ɓe ngala de ko ɓe yoɓrata ñamande man to ɓe bo ɓe dokketeɓe jakka ngam dalila ɓe joɓa ñamande man awli islahi zatil bayni malla bo ɓe jaɓi ñamande ɗo ngam moƴƴinki ko on hakkude yimɓe wala agniya ko ɓe jaynitiɓe no ɗum wayi kayum bo bana o tawi yimɓe goɗɗo ɗo tokka goɗɗo nden kamɓe goo ɓe nesi kaɓugo sababu ñamande goo tokkowo ñamande wi tokketeɗo en ceedata hande sona to a yoɓiyam on goo bo wala ko mari o wara o nasta hakkunde maɓɓe o wiya accu wayne ñamande man ɗo dow am mi yoɓan yo on bo o dokketeɗo deyde ko yoɓata ñamande man ko o jayntiɗo o dokketeɗo deyde ko yoɓata ñamande man o yaha o yoɓa ñamande nayi o heɓi o hisni ɓe fitina hakkunde maɓɓe yoɗo bo ɗum dagi ɗum gacce wala to ɗon ɗo haala ñamande ɗo nde wari woodi haala gorka feere en naadan ɗon seeɗa kadi goɗɗo jaynitiɗo nden oɗo fila goo nden ko o hillita o tawi ñamade taari jawdi maako fufu nden o woodi jawdi ɗuundi bo en wiya yo to yiɗi ko milliard o woodi ha capital maako amma ñamade bo ɗo tokka mo milliard fayin to kanko ɗo o ittata jakka o dokketeɗo jakka bo woni noon ngam to jawmi seede ɗo jaɓi seede huni ko suɗere o wala yande man a yiyay o talakajo no kanjum o dokketeɗo jakka to o ittata jakka bo seeto laatake ñamade tokkandemo man to hisama dey woodi ko luttata ha ko lutti ha jawdi maako man ɗo kanjum man bo he anni saabu to wurtini seede jakka seede ñamade nden ka ko lutti man o jakkan ɗum amma sona noon o jakkata to kanjum kadi o wi ha ngaari mina ɗo o limti yimɓe man ɓe hooyi ñamande man ɗo ngam haajeji maɓɓe na ngam geddal malla to ɓe hooyi ngam geddal bo ɓe tuubi ɓe acci geddal nden walanaɓe bo ko hebbinanta ɓe ñamande maɓɓe malla bo ñamande man ɗo ngam dalila wonugo hakkude yimɓe on dalila ñamande man tokkirimo ɗon bo dokketeɗo jakka wala agniya ko ɓe laatake ɓe jaynitiɓe ɓe dokkete ha de ko ɓe yoɓirta ñamande nde woni dow goɗɗo nden ɓe wari ɓe hisni ɓe goo ɓe wi kadi tuubugo ɗo noy en andirta kadi en yiyana laama tuubu may wangi ha maako to o geddo Allah na en ɗon no yiya gedde nde o waɗata nde o acci ɗe bona en ɗon yiya kadi o acci o tata mbiya kaye oɗo ngam talaka ko on waɗi o acci to en dokkimo jakkana o fuɗɗi tan waɗugo a anda kanjum kam suuɗi ɗum kam sey Allah seniɗo woni annduɗo ɗum an ka hokkumo tan a yiya yimɓe feere goɗɗo mo wino hokkanno jawdi mum sadaka gona annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi en goɗɗo wi wallahi mi hokkan sadaka jemmare nde o wurtidi ɓe jawdi maako o fototiri moyjo o hokkino arande kam ɗum gujjo nana ɗum moy nde weetigo ɓeɗo gewta kay hokkama sadaka dow gujjo hanki o wi jawmirawo yettore wodanima mi hokkan sadaka hande bo jemma nde waɗi kadi bo o wurti o hokki jakka maako ha debbo jeenowo weeti ɓeɗo gewta debbo jeenowo hokkama jakka o wi mi hokkat jakka fayin wurti fayinta o hokki jakka e sadaka o hokki sadaka ko fayinta ɗum goɗɗo jaynitiɗo o wi jawmirawo am yettore wodanima dow ɓeɗo ɓe tato fuu se o waranama o famtinama gujjo ɗo walano ko mari yande man nde o hokki ɗum go hisni ɗum guyka a yiyay nafina to jeenowo ɗo kayum bo wala ko mari gam dalila jeenu ha ñaama heeɓi ko ñaama kayum bo hisni ɗum jeenu jaynitiɗo kayum bo hokkatano jakka nde o hokki ɗum go kayum bo wajitorto ɓe majum kanjum an kam hokku tata ɗaɓɓitir hunde wonde feere ko suuɗi to nini a yi umrore Allah seniɗo on wari kam to nini ko o laati o geddo Allah o tuubi o acci geddu man ɗo hokku an ka ɗum ɓillayi ma sakko ma to goɗɗo man hertima acci yimɓe pat duuniti wari ha ma wari tori kam anumata Allah seniɗo jarribi ma on be majum na hokku an kam tata waɗu haala gorga feere nden o wi wamni sabili non na to wamni sabili mi tammi en wa fi sabilillahi tawon to wal ngarimina wa fi sabilillahi ma yani haɗo nayi defte man ɗo wa fi sabilillahi on arti taw nder wamni sabili ngol yani ha deftere ɗo woda wa fi sabilillahi heedi ɗatal Allah sabilillahi ɗo toye wolwina ha muɗum sabilillahi ɗo modiɓɓe pat ɗo potti sabilillahi ɗo ɗum jihadi kayum on wolwana her muɗum ha sabilillahi ɗo yimɓe daroroyɓe ɓe kono jihadi kamɓe man ɗo ɓe dokketeɓe
yimɓeji yiɗa nanugo haala jihadi ɗo jihad ɗo ɗum laatake allah seniɗo wolwi ɗum ha qur'anu annabijo sallllahu alayhi wa sallam wolwi ɗum nden kana wala no waɗata kadi en bolwawi ɗum amma tata yimɓe laatatoñoɓe jihadi ɗum waɗatake koyena ɓawo laamiɗo julɓe to en ɗo giya hande kam to jihadi man woni ha duniyaru ɗo jihadi ni jotta kam je ha yimɓe nasta dina islama kanjum kana famɗi be sarɗi muɗum bo ha jihadi kam to nini jihadi je dina islama kam arande laamiɗo julɓe lena ha yimɓe man lena ɗum malla yaaɓe hoore muɗum ƴewniraɓe jama'are ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana o baynakum ngare ha kalimawol potangol hakkude amin be moɗon en fuu en ndewa allah seniɗo tan ta en ndewa goɗɗo feere ta woɓɓe feere jogito woɓɓe ɗum jawmiraɓe yo ɗon man to ɓe sali ɓe wi ɓe mbaɗata wiyaɓe to nden ka jooɗe dow diina mon dottijo rahimahullah o wi dow al'ada o wi diina bo ɗon ka goɗɗo rewata ka allah rewatake na jooɗe dow diina moɗon amma ta on mballita yimɓe hakko ɓe amin minin bo to min ɗaɓɓitiri on wallide on wallitan amin onon bo to on ɗaɓɓitiri min wallide min wallitan on amma hitande to timmi kala gorko ñuufuɗo fuu hokkani ka ja kanjum bo to ɓe sali ɓe wi ɓe mbaɗata nden daga ɓaawo to noon habre wonata hakkunde maɓɓe diina islama na ɗum diina to ñange diina islama ɗum diina ko habdata ha yimɓe fufu laatoni hakkunde maɓɓe ɓe ɗo ɗowtani allah seniɗo gooto ngam ɓe kisa hande ɓe janngo dargal ma ɓuri tilmugo to nden o wi wa fi sabilillahi heedi ɗatal allah ɗo en wi alqaimina bil jihadi daroriɓe ɓe jihadi to nden kamɓe man bo ɗume ɓe dokkete daroriɗo ɓe jihadi ko o jaynitiɗo o dokketeɗo jakka wa yastari minha alatahu min silahin wa dir'in wa farasin kanko man jahowo jihadi ɗo o hokke jakka o soodira kuuje konu maako balmi maako o soodiran balmi o soodiran sulge o soodiran puccu be joɓaari maako fuu ɗon man ɗo o soodiran ko o jayntiiɗo o hokke o masabu malikin anna talabata al ilmin munhamikina fi non ha masaba imam maliki rahimahullah o wi janngooɓe ɗaɓɓitooɓe anndal kamɓe fuu ɓe ɗon nder maajum lahumul ahju min azakati walaw agniya ha masaba imam maliki janngooɓe anndal sariya ko ɓe laatake ɓe jaynitiiɓe fuu kamɓe man ɗo ɓe dokketeeɓe jakka amma ɓe sarɗi kadi jaynitiiɗo kana hokkataake noona janngooɓe man ɓe jaynitiiɓe fuu ɓe dokkete jakka ɗo i jankata haqquhum min baytil mali to ni haqqe maɓɓe ta'i ha baytul mali to baytul mali man hannde kadi li annahum mujahidun ɓe wi ngam kamɓe fuu ɓe yimɓe jihadi amma konngol ko ɓuri sahaago kam ɓe wi laato ni ha laawol jihadi man ɗo ɓe nanndindini janngooɓe man ɗo bo kadi ngam yiigo sugulla maɓɓe ɓe suglanan julɓe fuu nden kam jannginooɓe ɓe fuu to laatake talaka en kañum fuu wonan nder ton yo o fi sabilillahi nden wamni sabili wari kadi ngolɗo man ngol yani ha nassimaako ha jalalayni ɗo ngol wala sam ɗo nden wamni sabili e ɓiɗatal almunkati bi safarihi tayɗo ha jahangal muɗum tayɗo man ɗo banoy o taƴotiri ɓe yimɓe maako ɓe ndayotiri ɓe yimɓe maako nden ha nokkure nde o woni man bo o heɓayi dokkanɗo mo jabre ha to o hooti o hokkita ko o laati o jayntiɗo ha wuro maako nden kam kanko fuu o jaɓo o jakka taw ɗon bo fahinta ɓe mbi to en gi'iɓan no yimɓe woniri hannde ɗo kan nden ka kanko ko hokkatake jakka ko waɗi to o jaynitiɗo kam ko waɗi ngam hannde ka wuro maako no dayiri fuu o wawan o ƴewnaɓe ɓe gerbina mo seede to ɗo kana yi ka hoyti se to laatake oɗo ha jahangal may o talakajo to o laati o talakajo nden kam na yanayi o dokketeɗo kadi amma ɗon bo na bana yimɓe woɓɓe feere yummanɓe nden juulirde tora mi jahowo jahangal joɓaari am timmidi am noy alhaal bo wala ha o yaata de derɗiraɓe en kule allah tata en pewe yaago maako ɗo kanko ka filu maako no waɗata o yaalo wuro ngo o faɓɓa o tora ɓe dokkamo to o saawi sawdu maako teddi o dilla wuro wongo feere na iri o on ɓe bolwin dokketeɗo jakka ɗo o ummi o yahi nokkure de haaje maako yaarimo nde o yahi haaje maako goo jawdi maako jowaari maako timmorimo nden o ɗaɓɓiti mo hokkata mo jabre haa to o hooti o hokkita ɗum o heɓaayi on jotta ka to yahi wi o jahowo jahangal
o ƴaaƴi banani ɗo nden ɓe luttamo hokkugo jakka ka joyi wamni sabili e ɓiɗatal almunqadi tayɗo fi safariyel jahagal muɗum a yi noon e joyetati ɗe allah seniɗo limti allah seniɗo wi faridatan farilla nusiba fiili hilmu gadda faridatan ɗo masirama dow ɗo ɓe fiilol muɗum hoddiragol faradallahu faridatan allah farliɗini jakka ɗo farliɗinki farida ɗo ɗum ɗume ɗum hunde on lisminde ha mo allah seniɗo hokki ɗum jawdi lismake ɗon man ɗo sey o hokka jakka man ha ko o hokkata jakka ha muɗum man bo ɗum lismake ɗum kuuje noyi ɗum ɓurata nder none nayi a wiya to o pilowo jawdi maako ndi o mari ɗo kana seeɗe o hokkata jakka to o demowo bo to o remata man ɗo to laati hunde man yimɓe sigan ɗum wurda ɗum o hokkan jakka ha majum nden fayitta a yaha jonta kam ha dabbaji bo none muɗum tati malla bo none muɗum nayi to a waɗi tafsir ɗon bo bahimatul an'ami ɗum geeloɗi ɓe nayi ɓe baali ɓe beyi foga noon bo to a waɗi baali ɓe beyi ɗum noon nde woore bo nde jakka mum hawrate ɗon bo a wiya ni nda kuje ɗe jakka wajibi dow ɓi adamajo o jakkata her muɗum to nini o woodi hunde man ɓe sarɗi bo ɗum laata ɗum yettini saabu nden hitande bo timmi dow majum yaake nden jakkaɗo dow maako o hokkan kadi pilowo ha o filata ɗo to o mari bakinnoy on hunde man jakka ɗangata hadiseji gaddi hadiseji goɗɗi gaddi ha kangeeri goɗɗi gaddi ha cardi to ha kangeeri ɗo ɓe wi seeto o mari deydey dinaru nogas on jakka wajibata dinaru nogas ga to dinaru man a heɓata ko o soodata ko soodirta dinaru nogas ko soodirta dinaru nogas hande kana ɗum seede wañño dey ɓe mbi kangeeri soggu muɗum yetti ha meeɗayno yettugo hikka ɗo ha meɗen ɗo faɓɓayi ɗo ni nder lewru saɗidu ɗo min ɓe janngani goɗɗo wiyata ɓe wi giram soodi 55 000 giram gotel to nden kanjum ɗo ha deydey kangeeri man ha jakka nanga seeto goɗɗo mari deydey dinaru nogas ɗo bo ɗum 85 giram ɗum giram 75 giram 75 ɗo waɗu giram gotel fuu 55 000 ha alarannoy ɗum nangata to nini kangeeri on o waɗirta ka seeto yetti noon on o jakkata bana hikka tata a wiya ɗo tabiti tum dey ngam ɓe wi meeɗayno yettugo banni a heɓinoy toon o yijipi adama na oɗo kalkina o wolwayi yande min janngano ha to kuna o calculino o yijipi na no man tan gejjiti 55 000 fois 85 grammes fois 85 4 675 000 ɗo fu aɗa jooɗi a hokkata jakka ha yotta noon to e balluno ɗo liman maro hafijahullah mamoudi aya bakary hafijahullah o mattanallahu bi tuuli baqa'i o wi to min fitiran ɗo min fitira ɓe sardi ha fitira ɓe kangeeri to sardi bo to goɗɗo mari e wi kangeeri ka seeto mari 85 grammes sike to sardi bo kayum bo seeto goɗɗo mari 595 grammes kañum on woni dinar dirham meje temeɗɗe ɗiɗi 200 dirham kayum bo 595 grammes kayum bo komi wayrano kam sunku temerre on gram gotel sorrata a waɗa fu a 595 grammes kayum bo ɗum ɓuray 200 na 297 500 to yetti noon ko a filata a hokka jakka hokkugo jakka ɗo ɗum hayru on ɗum reena jawdi ma ɗum ɓesdane jawdi ma ɗum ɓesdane neɗɗaku yimɓe ɓe on fuudata ɗum ɓesdane yiide hakkunde ma be ɓiɓɓe adama accu noon mangol man allah seni ɗo yerdete nde a huwi kugal maako na ɗo on ɓuranima to ɗon kam seeɗa ha en bolwi en siftiri haala nde en yaali ha haala nde innama sadagatu lil fugara'i ha kuuje dokkete e kuuje ɗe jakka wurtinte her muɗum
allah seni ɗo wi faridatan min allah ɗum farilla daga to allah allah seni ɗon farliɗini ɗum waɗi dow yimɓe wallahu alimun bi halqihi allah annduɗo takle muɗum hakimun jam hikimajo gonijo fi suɗiyel kuugal muɗum fala yajuju sarfu haali gayri haula kadi dagata firlitago jakka ko luuti ɓe a ton ma wala man sinfin minhum wala bo hargo nonde nder maɓɓe ida wujida to nde tawama nden moye hokkata jakka man fa yaksimuha al imamu alayhim laamiɗo julɓe kayum sendata jakka ɗo dow maɓɓe ala sawa dow fotan ende hande laamiɓe jaɓata jakka man bo nden kaka yani kadi jam en jawleta jakkana hay jakku a jakkan jakka ma yimɓe feere gadda ƴamɗe muɗum ɓe mbiya kadi noy to laamiɗo may o laatake o toñowo malla bo to o hokkama jakka man ɗo o nafitoran tan kanko o hokkata yimɓe fuu to a hokki an ka allah seniɗo a hokki jakka ma wala tajid wajiratun wijra ukhra nafsu margu junuba eftata junuba gongu feere an kana hokki ko allah seniɗo umrima to nde laatake banni fa yaksimuha al imamu alayhim ala sawa laamiɗo julɓe sendata kayum andi none ɗe ɗe fuumaje jonta ka to mi ƴamima noon to hakkilay noon nde woore ko none ɗiɗi man ni a heɓtirta goɗɗe feere to a heɓtata ɗum walla hu tafsil wodani ɗum wangi tafdilu walla hu tafdilu baadi ahadi sinfi wodani laamiɗo julɓe ɓurnuki ha yoga go'o go'o ha nder none man ala baadi do yoga ngam haajeji yimɓe fotata oɗo a wiya oɗo mari ɓiɓɓe 10 ɓe rewɓe ɗiɗo nden nder saare haya o woni o bo debbo gooto mari ɓe ɓiɗɗo gooto saare haya na yi teddenga maɓɓe fotata yo kanjum kadi wodani laamiɗo julɓe ha hokkata jakka man ɗo ɓurnugo a haadi sinfi go'o go'o nder none man ala baɗin dow yoga wa afadati laamu ol faydi wujubu stigragi afradihi wajibaki yooluki go'o go'o man innama sadagatu lil fugara'i laamuwol ɗo o wingol faydi se none man ɗe fufumaje ɗe dokke jakka man yaake ndey o wi to none man ɗe tawama yo ni on o wi ɗon ɗo woni hermaju lakin la yajibu ala sahibil mali jaga sama li usrihi amma wajibay dow jam jawdi to kanko on wari sendugo jakka man ngam saɗirma man ha o hokka none man pat na o andadema sakko o hokka bal yaktafi ita asalasatin min kulli sinfin jam jawdi kam o heenitoran be hokkugo wato ha nder nonde tati ha yimɓe tato ha kala nonde fuu wala yakfi duna ha o wiga en man kam he'ata kama afadahu singatul jam'i bana no singatul jam'i ɗo faydi ɗum innama sadagatu o waddir ɗum be jam'u nden fugara i masakin ha o yeccata pat be jam'u jam'u o bayyanati sunna hadisu wangini anna sardal muti min ahal islam anna sardal mu'ta sarɗi dokketeɗo jakka man min ha jakka al islamu islamaku te o laata o julɗo so naani bana ɓeyagoɓe winogo kam wa alla yakuna hasimiyan wala muɗalibiyan ta o laata o hasiminkejo ta o laata muɗalibinkejo bani hasim bandiraɓe annabijo dokkatake jakka banil muttalibi ɓe dokkatake jakka en bolwino bo sababu majum ko jippinino aya ha arande ha ɓe wino wayi annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo ho ana hoore muɗum be yimɓe muɗum won jakka se allah seni ɗo waɗi harmini dow maɓɓe innahu alimun hakim sallallahu sallam